Waɗ abonné. Jalna wayna. Ko aduna tan woni jalna wayna. Aduna ñeeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo woodaa. Jalnoowo wayna mo jaadiiɗo fadaa. Kala nanngunooɗo e ma, a woppii ɗum ɗo tinaa. Kala cippirnooɗo e ma, a liɓii ɗum ɗo guli ngalaa. Aduna, aɗa juuti koyngal, tawde hay maayde a suuɗaa. Kono ɗum fof e wayde noon ko e jannginde mi ngonɗaa. Ñalnde kala mbeɗe yiya natal e ngoo weeyo ina yowaa. Binndi e ɗemɗe ceertuɗe e maggal ene winndaa. Mi yiila hoore ngam ko nguu ñalngu tan fadaa. Mi wonta maayɗo tawa gite ine peertaa. Mi yiya natal am ine yowaa. Konngi jurminiiɗi e dow maggal ine winndaa. Miijo waɗa ngam ñande heen ko miin yontaa. Kala joginooɗo natal am ñalnde heen ine soklaa. Hay mo alaano ñande heen ine newnanaa. Yiɗɓe heewɓe haa sikke ñande nguurndam gaño alaa. Darnde tiiɗnde e ñalnde heen alaa ko ŋakkaa. Yiɗɓe goonga njonnginoo, njurum heewa, kono alaa ko nafata. Aduna ko aan jalnunoo hanki, hannde ko aan waynata. Kono ko a alluwal manngal, mo janngaani binndi ma alaa ko faamata. Mo janngi reenaani alaa mo wondata. Aduna mo wiyi ina sifa ma waawaa, alaa ko gasata. Tawde mo jubbu ma woppat, mo jikki ma woppat. Laamtooro Sal, gorko mo Ndulmaaji Demɓe, sawtuwol giɗo Pulaar Fulfulde, gorko mo marda e tule oole.